Cellou Dalein alaa ɗo. Aliou Ba no soka. Onon ko honɗum marɗon ɓay hannde si Général Mamadi Doumbouya no ɓurani on Binta Canada. Ko honɗum marɗon ko yewton Général Mamadi Doumbouya fii ɓen? Général Mamadi Doumbouya, o sokaari goɗɗo. O yennaari goɗɗo. O piyaari goɗɗo. O raɗaaki goɗɗo. Général Mamadi Doumbouya, golle makko ko fii no Lagine yaara yeeso. Anndi hari e jooni ko refondation wona. Koko ronkuno ɗe ndaari hari kam en ɗo no tuuniri. A suusata wa hay nokku sonsoli ari wari en sonsoliji aduna fof ko kam eɗen ɗo ɗi wonno. Hannde sonsoli alaa Lagine. Jooni ko ɗum marɗon on question mo mi jaabi, mi posani on ɗo. Parce que hannde Cellou alaa ɗo. E Aliou Ba no soka. E Sidi alaa ɗo. Mais en tant que onon hiɗi ɗum ɗo, on himanimo. Ko ɗum marɗon ko yewto Mamadi Doumbouya? Ñande goo mi jaaboto ma. Anndi si linngi ngi wowti ka ndiyan, ɓay haray na ndiyan wulɗan. Haalata kon fof miɗo rentuma. Kono noon, ya waaw anndude, wata weltano wujjuɗo, weltano yiiɗo mo wowlaari. A nani? Wata weltano wujjuɗo, weltano yiiɗo mo wowlaari on. Sina ɗum ɓuttata. Général Mamadi Doumbouya ko njaatigi an, ko giɗo an. Ñande goo mi haalanay mo ko welata mo. Si mo waɗi lan jooni conseiller makko, wallahi Allah ko seede miɗo wakkili. Ka fiya min mi wowli, mi wowlitike. Min mi waccira Général Mamadi Doumbouya fii otooje. Mi waccira mo fii avion ji. Mi waccira mo fii passeport diplôme. Mi waccira mo hay honno fii cuuɗi. Ko mi wacciri mo ko parce que himo wellan. Himo yiɗi kadi leydi ndi. Himo yiɗi ɓiɓɓe leydi ndi. A faami? Si haaji, si o waɗani lan non haray miɗo welti dey. A yii faamu. O hooli carrière mon on darike? Min carrière an daraaki, mi yeeto ma. Ñande fewndo mi yaltinno premier album, hari mi alaa fus, mi alaa oto, mi alaa welo, mi alaa fus, mi alaa hay huunde ko mi marno alaa aduna ɗo. Hannde, hannde, hay huunde mankana lan aduna ɗo sina hara ko goɗɗi go'o. Faalaaɗo lan wo nodda lan peera e dennabo e cuule. Faalaaɗo noddude lan do lan spectacle ji leydi ndin ka faalaa o. Min non kala ka mi faalaa yaade e nder aduna on mi yahay. Ka mi faalaa organiser ɗo, miɗo wondi e productrice jam. Ka mi faalaa o organiser, mi waɗa spectacle jam. Et puis, waccuɗo Général Mamadi Doumbouya alaa valeur makko ɓeydi. Ko mi wi'i Général Mamadi Doumbouya no wela lan. An kadi Général Mamadi Doumbouya no wela ka. Nde mi alaaldi de. Min ko mi posa, min mi anndaa ɗum ɗon. Non, min miɗo felliti hiɗa yiɗi Général Mamadi Doumbouya. Wonɓe ley ndaar, wonɓe ndaar, ko kanko waɗi si ɗa ƴettude caméra ma on yalta wawla question ji ɗin ɗo. So wi jooni non, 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 mi yiɗa ɗum ɗon, ɗum wawa wonde. Ka, ah oui. Général Mamadi Doumbouya, wa makko alaa Lagine. Ko makko fow. Ko kanko woni fow e fii Lagine ɗo. Himaɓe Général Mamadi Doumbouya ɓen, après Marama Kankale Fulɓe ɓen, ko ono woni deuxième jonka. Marama Kankala ɓe, himo waawi yimande Général Mamadi Doumbouya. Haa moƴƴa ko yimi kon kadi, mi weltanii mo fota. Fii honɗum o manti lanɗo. Si a manti lanɗo, a manti karamoko ma, a manti yumma ma, a manti baabe ma, ya waaw anndude haray a manti ko yoni a manteede kon. Ko ɗum ɗon haani. Marama Kankala ɓe, merci beaucoup. Victoire ka wonɗa toon. Ko mbo financé non o projet ɗo? O projet ɗo, min ko gooto mari producteur, productrice. Ya waaw anndude,